bandiraɓe monen moon kala salminama inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon ko yettude Allah joɗɗade moɗon ɗo en e Winndere-tv e émission Sénégal men eɗen kewi wiide bandiraɓe émission Sénégal men e yahat en nokkuji ɗi kala hande noon en jalti région de Dakar gonɗen ko région de Kolda eɗen kuccodirɗo en e Amadou Labo Wagne kadi ko musidɗo mo ganduɗa hay sinen mbayri yiidemo guila taset ɗo o dogno en hande mana interview mo ɗo en e Kolda ko welama mawɗo ko ardi foof Amadou Labo Wagne ko weltade hande huccodirde ma ɗo en calmina bandiraɓe e émission men Sénégal men e télé men Winndere-tv. Omar Doro kume Allah jarama mi salmini kala ɓi pullo e ɓi Sénégal najo to waali mi salmini dendagal fulɓe mi salmini dendagal Sénégal naɓe e no woniri fof e ko woni fof kadi ko kalɗa koko gonga en mbayri yidirde kono noon arabe ɓe mbi al ulubi tatra hayso en mbayrodiri ɓerɗe men kam ne gondi a jamma e ñalawma kadi ɗum ko hunde wowde kadi so yimɓe jiidi en mbiyatake mande fuɗɗi ɗum ɗo holde oɗo émission fuɗɗi par ce que en mbaddi émission ngaji guila ma nano didorno ko ɓooyi hande kadi koye émission ngaji he tan yantata ɗum mi salmini kala jontaɗo e neɗɗo moƴƴo gonɗo e leydi he min calmini laamu ngu min calmini kala neɗɗo gonɗo e leydi he daɗe no pamirta. D'accord bandiraɓe paami caggal nde calminɗa bandiraɓe ko ardi foof sen mbi Amadou Labo Wagne ina wiye mana ko ɓiɗɗo ñeeño somi mbiroma yawaɗa min détail holko woni ñeeño e ñeeñagu holko woni ñeeño exactement ko holɗum ko mbiyata ñeeñagu Oumar ko yimɓe gandanɗa hoorema lesɗi kiniɓe timmitinoɓe ndimagu ok ɗum koye ñeeñagu jeeya ñeeñagu ko yimɓeɓe gandanɗa hoorema tawannoɓe rimɓe ne kaaɓi moni fof ne daaƴi hoore mum damal galle mum ina hani miiji fellodirde ñeeño ara naata hakkude rimɓeɓe ha ɓorwa ha dewle mbaɗa e hakkude mabɓe ko wonno ɗon fof iwa ha laaɓa ceer ɗum koye ñeeñagu jeeya ñeeñagu Fuuta hanki ina jeeya e desdetenoɗo sirlu wuuro sa hoɗe wuuro ka ñeeño kala dimo joguiɗo sirlu mum adda resnuma mbaɗa e wahande ma mofta tawa goɗɗo o tinani ɗum ne jeeya e ñeeñagu ina jeeya e wallude dimu mum hanki noon mbimami wiyanima e oɗo ñalawma hande e gara galle dimu ma tawa dimu o ala ko jogui wonko joguiɗa jaltina guitta e poche ma totta ɗum teddinirma ko heddi ko safa yaade duusirma ɗum ko ñeeñagu waɗanno ɗum hanki ñeeñagu Oumar ne heewi ko waɗata e nder reedu Fuuta ndimagu aussi ine wodno no ñeeñagu wodirno hanki ni ndimagu ne wodirno noon hanki aduna o noon yimɓeɓe ene mbiya aduna o ne weeli ko gonga saabi so tawi aɗa fina aɗa nodda jungo ma noto nodda koyngal ma noto ma aɗa ñaama aɗa yara kadi hay nokku hay hunde a calculani so wona hakkude ma e galle ma e hakkude ma e joome o e ko gonga belamma mum ne woodi kono ko heewi change e banggue ndimagu holko exactement holko cikkuɗa holko change ɗum so tawi so heewi change est ce que kadi cikkuɗa hay banggue ñeñɓeɓe beele ala hen kadi ko mana ko change so tawi ene waɗi ko change e banggue ɗiɗi foof holen goppuɗo rôle muɗum o dimo wonɗo woppirol mum woni holɗon ñeeño wonɗo woppirol mum ok dimo woppirol mum ko hande ñeeñagu no wayi hande fuutankagal hande eno ñeeñagu wayi eno culture men wano hanki aɗa andi kala aduna o no darori kala jobbuɗo culture wi ɗum ɗo ko culture amen itti koye pulagu ok ko il pleut ou il neige a faami bon ñeeño o goppuɗo place mum o woni ñeeño kolluɗo hoore mum holli dañal mum wone hollude rimɓe mum faaro par ce que wonko jogui on ñeeño woppi place ok d' accord dimo goppuɗo place ñeeñagu lollinta ɗum ko ndimagu so tawi e façon ngaji kewɗi e façon ngaji kewɗi so tawi ñeeñagu no wayi welde ni
eɗo ñeñaagu tawtuma fooɗa laslima yaltina jibinande ma ha tengta hakkunde ma e rimɓe hono ma en joƴƴinma e hakkunde mabɓe ɓurnoɗoma hen andatake mo ɓurɗa hen andatake ɗum ko ñeñaagu waɗano ɗum so tawi dimo o ronki yiide ɗum politique e ndimagu so natodiri sa renaki ɗon ma en jettoy ɗum politique e ñeñagu ma en jettoy toon joni ko ñeñagu tan e ndimagu tan e belelal aɗa yiya hande dimo joguiɗo ñeeño mum tawa ko ñeeño mum jibinande Oumar hande no mbaɗa wuuro mum ni aɗa andi sa ƴeewi yon ƴettu misale ma golle gollata e leydi heeɗe e ko mbaɗanta fuutankoɓe ko wona obligatoire Oumar mbaɗirta ɗum ko neɗɗagu ma e haaɓe keɓa gueɗal wiye ngal ɗo gueɗal dey Oumar haalino ɗum haade mum arde ngal ari koye haala Oumar koye ñeñagu jeeya walla wona e pourtant ɓe mbaɗantaɓe ko rimɓe non ko rimɓe ɓeɗon janggo e janggo daña ngara galleji mumen donka nadde ndimagu ustima dimo ƴeewma Oumar Doro Kume ka fuutanke ka ñeeño andi lasli makko ko an andi cosaan makko ko an neɗɗo goɗɗo mo jiida e makko lasli jiida e makko ɗemgal ara holla mo ñeñago ittaw toto ɗum an gara o wanma banalisé o hennuma caggal ndimagu boni walla bonani boni hono ñeñagu bonirta ñeñagu bonirta koye gueɗe ɗiɗi woni holɗen wasde andude hoore mum manon go'o wasde andude hoore mum ko so tawi ñeeño fuɗi alladu kanŋe e hoore ko ñeeño tan jibini ɗum ene jeeya wasde andude hoore mum wona ñeeño so tawi dimo ari omo jogui e o jogaki an ñeeño o so tawi omo jogui jibinande hollirmo bandiko en ha gandinamo hooli o andi josuɓene kaali Oumar ɓe mbi yon bakul ɓe mbi jiguen bakul ɓe mbi guewel bakul ko kamɓe kaali par ce que ɓe mbi sa nani wima guewel bakul a yiyat ɗo ñeeño jontaɗo jiya dimo tawa kañum e ñeeño o ndendi jibinande tawa dimo o dañal mum fafani dimo goɗɗo ara jooɗo ɗon tawa dimo goɗɗo jooɗiɗo ɗon o ko dañɗo nanga dimo ma mo jibdineɗa o junnita ɗum ɓamta joguiɗo o beele aɗa heɓa mum hunde ñeñagu moƴƴani ɗon te oɗon kewi wiide mana ɓiɓɓe bamma en fof kam ɓuuri voilà mbaɗandi e ma en ɓuur yañade eko wona ɗum beele ñeñagu e ñagude c'est obligatoire ma ɗum yaada walla ala neɗɗo aɗa wawi wonde ñeeño tawa wona ñagotoɗo walla ñagotoɗo foof ko ñeeño walla eɗe ɓetti tan ko ñeeñɓe kadi waɗi ñagotoɓe banggue exactement ɗum ɗon no sa woni ñeeño tan alay sago ma ñagoɗa walla ñeeño ko ñeeño ma mbaɗa Samba e Mbayane quoi non ñeeño ko ñeeñowo holko mbiyata ñeñata hakkude rimɓe ñeeño ko ñeeñowo hakkude mum rimɓe ñeeño ko ñeeñowo hakkude rimɓe ha gonta gotum ñeeño ko baylo tafowo ñeeña ha feewa addana dimo mum ko noon ñagorten o hanki labbo si ha ɓirdugal mum ƴeewoye pullo woni hanki mi nani suku goto ne wiye jalleñol taw labbo ene arno salminde min o wi ɗum holko gadduɗa labbo o wi ala ko gaddumi o wi ala wona ni wayanno labbo soko tawi ene ara salminde pullo addat kuulal walla adda lahal walla adda kam mbaɗa ɓirdugal ko gonɗa e halde ɗo joni ko ɗum ko gonga kono labbo o wawa jabade so tawi a tawi pullo e hôtel ne waɗi piscine a tawani ɗon tek a tawani ɗon uri a tawani ɗon dik aɗa wawi kay arde no arire hôtel heni calmina ɗum mbiya garmi ko salmindema yotni ñagude so tawi ɗum ala aɗa yamta ɗemgal no Oumar Doro ni jana e mum guitta ɗum e sago mum ɗum yoni ñagude kono hokkam ine tengti e hunduko ñeeño wiide hokkam dimo rokkam ala gueɗe ɗiɗi atu ɗemgal ma atuma keɓa ko poɗɗa hebde mum ko fa amma a tawi ɗum Fuuta ndigne ɗon urine ɗon tegne ɗon taw ko a labbo
ceha ɓiddugal ma gadda hoɗade pullo o yoni ñagude non ñagorto mais parfois mbiɗen jiyani ene waɗi ñagotoɓe nandata koye waɗoɓe agressé par la force tan koma jaltina bon est ce que ngun ñeñagune Oumar no wayata mini Oumar yantere aɗa andi ko woni yantere mi anda ko woni yantere voilà nagge ma majja yantoye wurnayi o nge jeeyaka ɗo walla wona jiɗɗa firde exactement yantere nde nagge kalda yantere woni ñeeñɓe gona ñeeñɓe ɓe ok jibinaka e galleji ñeeñɓe mawɗi ko ɓen ciifata ñeeño no jogui no chiffre ko wona ƴettoje wona duko ñeeño chiffrata ko hunuko mum beela hunuko kaala e dimo liɓa ɗum hokkuma fa amma gonda e dimo o abadan dayiman onon jadata dimo o hokkuma gandireɗa ɗum andirema hokkuma kono kala ñeeño mo jiiɗa ne waɗa agression ko yantere o wona ñeeño d' accord kala ñeeño mo jiiɗa ene waɗa agressé beele ma hokke haalis ɗum ko yantere voilà Amadou Labo holno mbawɗa famminirde bandiraɓe aɗa andi aduna ko kirodiral gonga ɓingu babagu ne wayno leydi eko nandi hen eko nandi hen eyyi kono hande won ɓingu babagu gongu jolgu ngu aduna mana addi woni des leaders politique eywa woni des tendances yimɓe ne gonda e wuuro woto tawa tendance way kono leydi mais an kamɓe ɗiɗo fof ko jamma jaam hendu ɓumdu wonno hakkude ma e mabɓe so goto e mabɓe dañi yangue inde eko nandi hen oɗon kutodiranno nden nomination ala décret ala eywa hande noon ɗum so waɗi holno mbawɗa gérde ɗum nde tawno won hen jiɗi tan ko yo an ko ya haal ɗumen tan ya are munen tan ya wonde munen tan tawni ngalla ma nafoore sa yeehi to wontan ma caɗele comment ñeeñagu no mbaɗi toon ɗum géré e politique no wayi musini ñeeño sono yiiɗi wadde géré politique jogota ko tendance saɗa yiiɗi wadde géré politique degguentani jayi Oumar Doro kumen on e kaɓa